weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to cuuca to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baaɗi to seyyena wuuro moolo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sintian gourdiom to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amatijane alpha mamad siley ba to moderna ka heyɗi ha to galle makko sama sa to killinkare ko taari ɗum kala ene jiiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie aljuma hanki o ardima cérémonie ko fati uddirgol 14e édition festival Gure Gandi ɗum ko toon to wadan e nder discours makko hen noon o siftori o waɗi hommage on biyetenoɗo Kane Hamidou Baba to leydi Sénégal ko aset hande nogas lewru décembre fuɗɗi tournée économique mo Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi ɗamini wadde kay ɗo e balɗe seeɗa toon to Ziguinchor to leydi Mali ko 150 malinaɓe wurnoɓe hakkude toon to leydi Algérie ha to leydi Tunisie kala waɗaɓe refoulé artiraɓe leydi men kañuma jabba ñande 17 lewru décembre gonɗen to Bowal diwoje international Modibo Keita ngala Bamako kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo kabaruji men joolam jabir jeeten ko ha to dowlaji tentude Amérique to leydi Taïwan to leydi Iran to leydi Palestine to Ukraine ha to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren tine tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ko e rango umorade e fedde witeɓe fedde yiɗɓe ceerno Sada Sy to Dawalel noɓe kewi wadde kala hitande sooɗo saaha yonti so yuɓɓinde ziyara annuel moɓe yuɓɓinanta khalifa diine wuuro ngo on woni ceerno Sada Sy ceerno Sada Sy kañum woni almami ratibo wuuro ngo ko kañum kadi woni joguiɗo ɗon dudal ƴanginagol Qur'an al Karim e sharia ko conférencier kadi international gandaɗo e nder leydi e ha e caggal leydi kala ziyara o noon ene ardi golle ɗe walla tigui tigui waɗa yesso e yamirore ceerno Amadou Tijani Ba toon to Hoore Fonde ziyara o kadi ne waɗa yesso teddugal ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamad Siley Ba mo kahayɗi e yesso teddugal ceerno Kodda Diop khalifa diine mo Mbagni tawi kadi halfira juɓɓude ziyara o kala fuɗɗode mum e wortode mum ko ceerno Ousmane Ba toon to Hoore Fonde dendagal Dawalel naaɓe e dendagal guure taariɗe Dawalel dendagal guure hodiɓe ɓe Mauritanie e Sénégal ene bisma e ziyara o noon juɓɓude mo hitande hikka ni tigui lelori ñande 31 lewru décembre gonɗen ɗo ñanden tigui woni jaɓɓade e bismade hoɓɓe so yeeya kiraɗe ɗe kirtama ha salatu ere yimɓe mbala koye jamma mawlidu nabi ñande 1 lewru janvier 2026 noon ñande hen wonata tigui ko ziyara officiel o tawa kadi ko silkeji Qur'ana e duwawuji adaduji woni ko watte hen dendagal musdagal dendagal guure koddiɗe dendagal ummal islam ene bisma e ziyara yettinɗo kayide o noon ko musidɗo men sehil men hono biyeteɗo ceerno Mamoudou Dia ɓuurɗo leydi Guida Dia tawa kadi ko sehil khalifa diine wuuro ngo gorko mo liksebo gorgol ko kañum yettinɗo ɓatake o tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano holto paaɗen ko toon to beelinaɓe noon tawi ko ngol ɗo waɗi lawol kolol 11 ɓiwol woni 12e édition ziyara annuel mo beelinaɓe tawi ko ziyara ceerno Ɗahiru Souleymane Anne ziyara o noon hitade hikka nde ko ñande 14 e ñande 15 lewru janvier 2026 dartono ndu ziyara o noon e waɗa e dow yamirore ceerno Madani Tall tawi kadi koye gardogol khalifa wuuro ngo
hono ceerno Kalidu Dahiru an e ceerno Abdoul an jaatigueɓe galleji jaatigueɓe dendagal hoɓɓe ɗaminiɓe arde ɓe jugudde noon hikka ko ni lelori ñande alarba 14 lewru janvier on ñalawma ko jaɓɓade e bismade hoɓɓe so takkusano juulama ɓe mbaɗa silkeje qurana ɓe gona hen ha futuro ere so futuro juulama ɓe gayni ɓe mbaɗa wajif so tawi kiraɗe ɗe kirtama almuɓeɓe mbaala e jimi mawludun nabi ha salatu ere ñande 15 ñande alkamisa 15 lewru décembre ñande hen noon wonata tigui ñande alkamisa 15 lewru janvier ñande hen wonata tigui ko ziyara officiel ñande hen noon tigui dendagal duwawuji e silkeje qurana ma mbaɗa hen kadi dendagal guure taariɗe noon beelinaɓe ɓe Mauritanie Sénégal funnague hirnague boso e kala ene bisma e oɗo ziyara yettinɗo noon batake o ko musidɗo men sehil men hono Saydou Silla kunjo tawte to leydi Italie tawa kadi ko ɓiɗɗo galle o omo bismi hen dendagal diaspora dendagal guure taariɗe beelinaɓe e foof ne bismaɓe Sénégal ɓe Mauritanie an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore bira nogas lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha to banggue ha mbawan yiiden to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ñagama yafuya noon ñalawma hande o e sawta o nde won noon eɗen gondi e durma kamnide no fewi koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o holeri weltare makko
makko mawde no feewi e jaɓɓungal mawgal no feewi ngal wodannaɓe mbaɗanimo kay e nder oɗo 14e édition tawi kadi ko mawninde festival des sites patrimoine woni 14e kolol batowol 14 ɓiwol mawninde tawi ko guure ganni e nder leydi hen ko aljuma hanki on no gasa décembre wonno tigui oɗon cérémonie e nder discours makko noon kanko hoorejo leydi ndi o waɗi hen tigui hommage mawɗo no feewi e weltanade kadi e ñagade dendagal arnoɓe tawtorede cérémonie o kala e nde mbawa tigui duwanade siftorde e duwanade oɗon biyetenoɗo Kane Hamidou Baba Kane Hamidou Baba noon ko neɗɗo dawrugol wonno tawi kadi ko jinnoɗo leydi ndi daranoɗo leydi ndi no feewi o yerima noon dendagal wadannaɓe arnoɓe kala cérémonie o kamɓe kala noon ndeɓe tinnotoɓe ciftora Kane Hamidou Baba ɓe mbawa duwanademo nde Allah yurmotomo yaafamo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko hono ɗum kadi woni ko waɗi wonande kay faade oɗon biyetenoɗo kadi luleyde wuula weddada caggal ɗum noon famille Kane Hamidou Baba guila ɓe o rendi to banggue ɗiƴam ha to banggue kosam ha ɓe o renduno to banggue yiyande dawrugol kañumen kala kolliri hen weltare men mawde no feewi kamɓe kala noon ɓe jetti ɓe jarni hoorejo leydi ndi darade kay e nder oɗo cérémonie tawi 14e édition festival guure ganni siftorde hen Kane Hamidou Baba ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen police nationale ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe udditi service tawi ko service de délivrance woni service pewnowo kala ko fa tawi ko fade service aji pewnowo certificat ji de perte wonande kala kayida kay tawi ko document officiel kay wiya noon portail numérique tawi kadi ko moɓe mbaɗi oɗo goɗɗo portail numérique goɗɗo kay biteɗo Khady Meti siftinde on noon siftinde noon wonde kay Moujibo oɗo Moujibo noon ministre de la transformation numérique noon o holliri tigui ko yidde wadde modernisé dendagal administration kono bide hono kanko ministre kalfinaɗo ko fati des affaires numériques et de la modernisation de l'administration biteɗo Ahmed Salem Bedde e wondude e directeur général de la sûreté nationale hono colonel de division Mohamed Wula Hedrati ko kamɓe tigui mbawi sifodirde ndeɗon sifande oɗo service noon ko yidde oɗo service noon ko yidde kay hoybitande dendagal citoyen ji Mauritanie naɓe e wonɓe nder leydi Mauritanie kala majjirteɓe kayitaji mumen ko wayno carte d'identité nationale walla ko wayno passeport e kayitaji goɗɗi kala so tawi a majjirama tawi kay ko via oɗon plateforme mbawa wadde déclaration ma de perte tawa kay ko nder galle ma walla ko nder suudu ma ha e nder bureau ma gonɗa tawi a tampani yaɓude koyɗe ma yaade to ha toon to commissariat ji kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen le parquet général felliti aljuma hanki 19 lewru décembre wadde kay déféré on ex sénateur kañum kadi woni hoorejo ONG biteɗo organisation pour la transparence biteɗo pour la transparence inclusive on woni biteɗo Mohamed Wula Qatta ɓe mbaɗimo defeede noon devant le juge d'instruction tawi kadi ene wondi e waddemo kadi en détention provisoire woni tigui yo soke ha nde ñawore makko ummana kala ñande alkamisa ɓennuɗo noon police yamirino kay nde secrétaire police yamirino kay yo secrétaire général catal ngal o addingal biteɗo Moustapha Siddati heeɓino yamirore kay arde waddemo visité kay calmindemo e juurademo e nder on kaso to sokono ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen koninkoɓe fagguduɓe Mauritanie woni douane leydi Mauritanie gollotoɓe to banggue funnague leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde opération ngaji ɓe mbanno ñande 7 ha 17 lewru décembre gonnen ɗu ɓe mbawi nangude quantité kewɗo no fewi tawi ko ndeelam kuɓam woni tigui carburant tawi ko carburant mbaɗeteɗo trafic woni contrebande e nder région de Hoddala Charqi ɓe kolliri noon ɓe tetti toon ujunnaje 5.250 litre carburant tawi hen ujunnaje 3.650 litre ko essence ujunere 1.600 litre keddiɗe nden ko gasoil ɓe kolliri ɗon oɗo carburant kay fano tigui ko nder leyɗe tawi ko leyɗe hoddiɓe leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministère de l'équipement et de transport ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri kay wonde service aji police nationale ɓoyata kay ma ummina service tawi ko service numérique kesso pul e nder rende kay e nder leydi taw ko gam yidde rende kay infraction ngaji laabi wonande kay jooma auto ji gollotoɓe e nder hutortoɓe kay laabi booli e nder nokshot hollirde kay ɗum ɓe kolliri on ɗum fuɗɗoto ko ñande alkamisa 25 lewru
lewru décembre gonden ndu fof noon koye mbadi yidde kay ɓeydude sécurité e dow laabi nokkata oɗo service no kesso noon oɗon service kesso noon rogere arwaniɗe mum woni première phase makko noon ko surveillde kay dendagal ɓen joom otoji waɗoɓe surcharge walla wonoɓe ndera ɗin otoji guila e dognoɓe otoji ɗi ha e joloɓe yesso kala taw mbatta ko wiyete ceinture de sécurité oɗon service noon kala jiyaɗo kay oto mum waɗi surcharge walla jomum waɗani service de sécurité ma oɗon service waw kay wadde jomum tigui ɓe mbaɗa ɗum verbalisé tawi kadi ena wondi e oɗon amande foof noon jaagogal ngal holliri koye mbadi kay yidde ɓeydude nden kay kisala haɓade accident ji ustude accident ji ha laaɓa e nder noktat lamorgo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen la haute cour de justice ɓe leydi Mauritanie ɓe cuɓima aljuma hanki o député biteɗo député tawi ko député landa laamu ka biteɗo Mohamed Abdourahmani Sabbara o nomama président de la cour suprême de justice o lomti noon ko biteɗo Jamal Wula Yeddali Jamal Wula Yeddali nomaɗo kay ko ɓoyani ko addira catalla tawi catalla kalfinagal ko fate haɓade mbuñari e nder leydi he woni kalfinaɗo kay l'autorité suprême de lutte contre la corruption oɗon noon biteɗo Wula Sabbara nomaɗo joni kay hoorejo cour suprême ko kanko kay wonno cukko hoorejo cour suprême o guila 2023 ko noon kadi député landa insaf woni landa laamu kam biteɗo Mohamed Mahmoudou Wula Hanena on e nomama sukko wonno nomama waɗama cukko hoorejo woni vice président premier vice président tawi ko cour suprême ko noon kadi hono député hono député biteɗo Sadafa Wula Adda jeeyaɗo kay e landa tawi ko landa tawassula on suɓama nomama deuxiéme vice président cour suprême mo leydi Mauritanie ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal DSC woni division spéciale de super sécurité ɓe teɓima tiktokeur goto biteɗo Cheikh Ahmadou Cheikh Ahmadou Sako noon yara ko duuɓi nogas e goho ɓe nanguima noon ko e nanguima noon e nder hello makko kanko noon Cheikh Ahmadou Sissoko e nder hello makko TikTok noon o ɓuuri andirede ko Safali Ka ɗum woni inde makko nde o andira e nder TikTok ko kanko noon wanno tigui kanko noon o nanguira ko waddemo live makko kay dartorade wadde live uji e kala saaha live makko mo sakkino wadde noon e nder oɗon live omo yaltini kaake makko kay omo fijira kaake makko ɗum noon kanko yidde kay fottude sukaɓe rewɓe hewɓe no fewi ko ɓuuri teskede kadi e live uji makko kewɗi ɗi o waɗata o heewi wadde kadi ko nder pecce jamma tuggi 1 heure fayi 2 heures jamma ko nder o heewi hen wadde kadi tawi kadi omo rokkiri hen numéro makko WhatsApp kala suka debbo jiɗɗo jokkodirde e makko wawa jokkodirde e oɗon numéro o teɓama noon tawi kadi on nanga koto leegal Golf Sud e nder enquête noon enquête o noon ene jokki kay saabu e nder live uji makko kay mbiɗen omo hokkiri hen numéro uji kewɗi no fewi sukaɓe rewɓe hewɓe kay tawi ko jokkodirno ɓe rokkodirno numéro uji kay e oɗo saaha joni enquête o noon e mumen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal ko aseta hande nogas lewru bowte 2025 o tijja kay to Ziguinchor e mbadi tourné makko faggudu oɗo saaha kala noon ene hakkude makko e Bassirou hakkude kanko Bassirou Diomaye Faye e nan sehil makko hono hoore jagode makko Ousmane Sonko hakkude mabɓe kay oɗo saaha kala e herguino fewi hewɓe noon ene kolliri kay sababu kay kirƴugol hakkude makko e Ousmane Sonko tawi kadi Ousmane Sonko ko neɗɗo jeeyaɗo toon to Ziguinchor ma ɗum herƴin kay ko fate jaɓɓugal jaɓɓedemo toon nder miijoji noon hono maire mo Ziguinchor biyeteɗo Djibril Sonko holliri tigui wonde andi kay wonde kay ko gonga oɗo saaha kala kerle walla crête tigui ene nana hakkille tawe hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye kono o holliri Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi ndi kala hoorejo leydi noon garɗo nder Ziguinchor ma jaɓɓe jaɓɓugal timmugal no fewi o holliri tigui sikki ala omo yenna kay ma Ziguinchor naaɓe ko taari ɗum kala ma jaltu kañumen foof gara e keewal e peewal jaɓɓade oɗon hoorejo leydi mabɓe hono Bassirou Diomaye Faye ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen PS ko parti socialiste direction Landaka woni ardiɓe Landaka noon woni yilirde Landaka ɓe kolliri tigui asata hande nogas lewru décembre 2025 maɓe jubbin kay 80 maɓe jubbin kay nogas nayyi ɓiwol édition tawi
tawi ko journée de souvenir woni ñalawma siftorde kay wadde hommage kadi on gardinoɗo lande mabɓe woni mawɗo gonnoɗo mawɗo lande mabɓe on woni Léopold Sédar Senghor kañum woni père de la nation mo leydi Sénégal jaltunoɗo aduna guila hitande ujunnaje 2 e nder cérémonie o noon mabɓe jubbi ma e nder cérémonie o noon ma e nder mabɓe e nder oɗon cérémonie o noon ɓe kolliri tigui mabɓe mbawa kay yaade joƴƴinoyde ko wiyete tigui haɓere flora woni zèbre de flora kay to yenade makko tawetede kay to Bamoulet Bel Air caggal ɗum noon mabɓe mbaɗamo mèche taw ko mèche hommage so ɗum gasi noon kono Aminata Mbengue Ndiaye kañum woni secrétaire général Landaka wondude biteɗo Mahamadou Moustapha Diaw hoorejo conseil consultatif de charge ma tigui ma kamɓe ɗiɗo kala mbaɗa discours aji mabɓe noon tawi ko discours aji noon siftorde Léopold Sédar Senghor rokkude ɗum kay siftorde kay Léopold Sédar Senghor e darde mum kay darino kadi ha tendi kay nadde ɗum histoire leydi Sénégal caggal kay nde tottinno lifol laamu gardi ko leydi ndi o totti ɗum Abdou Diouf ɗum wonno ko guila hitande 1980 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen parquet mo Tivaouane yamiri tigui yo enquête uddite beele kay leela walla mawgal ene waɗe tigui ko fati e maygo ma wargo oɗo kay sukamo duuɓi 27 tawi kadi ko koɗo guinenajo mo goski mum yitno guila alarba subaka kay to legal bitegal cité Dabakh ngal Tivaouane to cité Dabakh ngal Tivaouane oɗo noon guinenajo ko guine bisonajo ko goski noon ko guine bisawonajo goskiki noon tawa tigui kene ubba e nder huɓere wotere galle gonɗo e mahede woni fondation tawi ko galle gonɗo e mahede ɗum noon tawe 150 métre galle makko kanko guinenajo baraɗo guila goskiki yita noon sanci o kay oɗo saaha joni koko udda hay goto yettata ko ɗum enquête noon holiri tigui ɓe tawi toon kay Jambere ɓe Jambere tawama nokku to wara ɗo ko ɗon kadi toɓɓe jijam kewɗe no fewi yitama ɗon e gueɗe goɗɗe tawi ko gueɗe tokose kanko baraɗo o ɗew jeyno yitama ɗon goskiki noon ubbitama nawama to morgo hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh mo Tivaouane colocataire woni tigui joom galle lunoɗomo galle ore e oɗo saaha joni ne yiile jiilaw cattuka no fewi ko gorko mo duuɓi 25 omo yiile kay jiilaw cattu no fewi heɓe kolliri oɗo saaha joni tawate ko toon to Ziguinchor ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha toon to Touba aljuma hanki 14 lewru bowte woni décembre ko tan a musɗo waɗi to jeere Okas nde Touba ko suka gorko mo duuɓi 25 gonnoɗo e dow poto tawi ko gollotoɗo e courant gonnoɗo e dow poto ko fate maintenance ko on tigui poto yani o yande poto he o yadani e wonki omo wiyeteno omo yette gueyi ko sapeur pompier no woni ko nin koɓe faabu kañumen tigui gari ƴetti ɗon goskiki ɓe nawi ɗum to hôpital Matlaboul Fawzeyni mo Touba enquête jaƴƴo noon udditama hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen police mo Sénégal nana jokki kay darde mum kay yidde yitude e haɓade kay ɓen yidde yitude kay e haɓade kay dendagal ɓen tawi ko tawateɓe nder leydi Sénégal ɓe gona Sénégal naɓe joguiɓe kayitaji tawi ko wona kayitaji gonga tawi ɗum noon kayitaji fenade police mo Rosso Sénégal teɓima kadi biyeteɗo Mamadou Diallo on ko guinenajo panoɗo toon to Dakar ɓe tawi ko jogui carte d'identité Sénégal najo nden noon ina waɗa kay e nder carte d'identité he ko numéro d'identité normal ene winda hen kadi Mamadou Diallo jibinako 12 lewru mars hitande 1995 to Yeumbeul e nder enquête o noon e nder enquête o noon o qirrima tigui kanko o qirrima tigui wonde ko guinenajo o wi kadi wonde kay ko codɗo ɗiɗon kayitaji ko 15 000 woni ujunnaje 3 CFA ko ɗum tigui woni ko yomno nde o fewnana kay nde o fewnano kako wiyete kayit juddu on kayit juddu noon fewna ko hitande 1993 numéro kayit juddu o ko 04 769 on numéro noon ko numéro kayit juddu biteɗo D ene yette bari on jibinako hitande jibinako guila 10 lewru avril 1967 woni tigui wona numéro juddu on biteɗo Mamadou Diallo
Diallo Mamadou Diallo noon oɗo saaha joni o waɗama defare yesso parquet mo Saint Louis enquête noon nana jokki hen mbeɗa kay oɗo neɗɗo biteɗo Diallo tawi kañum fewnannomo ɗiɗon kayitaji ha wawa yitede eɗen mbiyaten bandiraɓe yo ndentano fewi jogade kayitaji fenade hay nanguirede ala kayita ɓuuri semorde e nanguirede kay jogade kayitaji tawi ko kayitaji fenade woni ko wiite les faux papier ha joni habaruji men demgal Pulaar senno mbima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen dariɓe police tawi ko ɓe commissariat ɓe Kuccala ene kay e gardogola commissaire biteɗo Mohamed Attaher aka Amidi ɓe nanguino ñande aseta jeegoma lewru décembre gonɗen ɗum neɗɗo goto tawi kadi ko escroc kay puntannoɗo yimɓe kala saaha ne menace ɗumen ene hefta men tawi ko via par téléphone ko téléphone o noddata jomumen o menace ɗumen o holli tigui wonde kanko o jeeya koye pelle joguitiɓe tawateɓe nder leydi he o menace ɓen ɓe o noddi noon o wiya kayne dokkirtamo kalis ko ɓuuri yawde yaccade so ɗum ala ko baɗo jango e mumen walla faade e famille aji mumen o heewi noon ɗinon message min menace uji noon ɗina menace uji noon caggal nde keewi kay hewɓe portino plainte noon ɓe petti kanko noon inde makko o wiyete ko de mo yara duuɓi 37 to dara jibina koto Dara Salam de to Kuccala enquête udditama hen noon ɓe o yani o wiya tigui teeba ɓe ɓuuri noon ɓe wiya teeb noon dendagal noon ɓe o funtanno kay ɓurɗo famdude kay ɓe o ñamani kalis ko 50 mille woni ujunaji sappo CFA walla ɓe o manasi kadi omo namdi ɗumen ha uju million ngaji joyyi woni 5 millions francs CFA yimɓe nayo noon tawi ko gollotoɓe makko e oɗo saaha joni kañumen ene jiilo cattuko no fewi kamɓe nayo kala ɓe mbaɗama identifié kono ɓe cuwata o yitede ha joni ko leydi Mali keɗoɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓe ɓaƴini communiqué aljuma hanki 19 lewru décembre 2025 hollirde bilan golle fama woni forces armées malienne ɗe mbaɗi kay haɓade jihadiste ne pelle joguitiɓe e ɓe jello joguitiɓe e nder ɓeydude kay nden ka e kisal e nder leydi he ha tengti noon e ɗiɗon laabi tawi ko axe logistique woni laabi kay kuɓɓam heewi rewnede kay e marchandise uji keewi natirde e nder leydi he ɓe kolliri noon laaɗe diwoje mabɓe kamɓe fama convoi yi kay mbawi rigginde mbawi kay wadde convoi mbawi kay wadde convoi pelle mbawi tigui ɓe hoybitinde kay ɓe kolliri ɗina noon mbawi tigui wadde bombardement ɓe nde ɓe caggal nde ɓe coynino groupe aji joguitiɓe woni ko wiyete GAT woni groupe armé terroriste sara kerol waɗɗani kay waɗɗani to wiyete waɗɗani to ɓe mbiyata andira bukana e nder région ɓe menaka caggal nde ɓe tobbi toon noon nde ɓe coyni toon ɓen cebbitiɓe ɓe mbawi bombordude jorde mabɓe pettoje e boɓe jore mabɓe pettoje e bomboje ɓe mbaɗi hen kadi joguitiɓe hewɓe no fewi ko noon kadi laaɗe diwoje koninkoɓe ɗe fa mbaɗi tigui sécurisé convoi tawi ko camion ngaji citerne dimdinoɗi carburant gonnoɗi e dow lawol ummade to wiyete Kadiana faade to wiyete Bugoni kala foof noon koɓe coyni e dow lawol he koɓe pamani ɓe kewi jorde mum pettoje e bomboje e nder opération ha ɓe kolliri to banggue rewo Kuccala ɓe to banggue rewo ɓajo funnague Kuccala ɓe mbaɗi toon ɓe bombardi toon noon jeeje tawi ko wat boniɓe to banggue rewo ɓajo hirnague nokku biteɗo kele ɓe mbaɗi toon bombardement kay tuddude terroriste en sara kerola ha leydi mabɓe ko noon kadi to banggue rewo ɓajo funnague nokku biteɗo Kankela kadi ɓe mbaɗi toon ɓe mbaɗi toon sebbitiɓe yonɓe no fewi foof noon koye communiqué mabɓe e nder enquête e nder communiqué kadi chef d' état major des armées ene siftina kay dendagal ɓesgu malinaɓe e wurɓe nder leydi Mali kala yo gandu kay ala ko darani oɗo saaha joni so wona kay yidde ɓeydude nden ka e kisal e haɓade dendagal pelle ceɓitiɗe e pelle joguitiɓe terroriste en kala tawateɓe e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alarba 17 lewru décembre hitande ujunnaje 2025 to bowa wallade diwoje international ngal président Modibo Keita Sénoum jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate malinaɓe wurɓe caggal leydi biteɗo Moussa Aga Attaher o ardima toon noon cérémonie jaɓɓugol 150 malinaɓe wurnoɓe to Algérie e to Tunisie tawi ko waɗaɓe refoulé artiraɓe e nder leydi men walla taw koye artiɓe kay e mbadi retour volontaire ardi e nder retour volontaire kanko Moussa Aga Attaher noon ardi toon kay koye délégation timmuɗo no fewi tawi ko délégation jeeyaɗo OIM woni organisation internationale des migrants wondude autorité ji local hewɓe no fewi mbawi tawtorede oɗon cérémonie o
waɗi toon discours noona discours kay ngam yidde deñude ɓerde kay hakkillaji ɓen temedere capanɗe joyi sagata malinaɓe wonnoɓe caggal leydi artuɓe kay holliri kay ɓaade ɓe gatte nder leydi mabɓe eɓe celli eɓe kiisi yoɓe jettu Allah saabu hewɓe kay nana ɓiɗi caggal leydi ne jiiɗi artude e nder leydi mumen ene donki ɗum noon holliri kadi wonde laamu ngu ma walluɓe e peeje kala kay haaɓe mbawa wawde wurde no hannirta ni e nder leydi he e nder discours he kadi o holliri kaya wonde ma transport gue ƴettama ɗin transport uji noon ƴettoɓe kay tuggi ɗon to Bowal diwaje ngal Modibo Keita haaɓe jettoto cité taw ko wiyete cité des migrants tawtede toon to Bamako ma docteur eɓe kadi gadda toon ɓen docteur eɓe noon ko holkistoɓe ɓalli mabɓe kala hen kay tawade no wonde rafi ma waw ƴettede en charge kay ko noon kadi ma tigui équipe waɗe on équipe noon ko walludeɓe kay ko fate hébergement mbanne hébergement temporaire woni toɓe koɗi ɓe mbawa wallede kay haaɓe mbawa wadde intégration hannirta ni e famille aji mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogou Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. En calmitima radio Abou en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabri wir ɓuttitude e dongre Afrique e ñalaman ɗo pourɗete ko leydi tawata ko Niger toon de ene wayno e oɗo saaha uranium ene kay ene ngacci toon no fewi ɗum waɗi noon ene wayno enquête e oɗo saaha de koko uddata toon ngam tawata ko parquet mo leydi France uddi toon pour wiide wonde kay no ɗum ko ɗum gujja ko won ɓen kadi ɓen tawata ko wonɓe joguitiɓe tan ɓen mbaɗi toon juɓɓudi ngam wujjude ɗum ɗon ɗum ne wayi noon ko fati noon uranium civil mo site moɓe noddirta kono Alerlit e nder banggue rewo Niger wono parquet mo paari ono mbiɗo ni udditi hen tawata ko loyndo pour wawde wiide wonde gueɗe guddande taw ko ɓen juɓɓi taw ko bandiji kay juɓɓi toon ngam wadde wonɗe ɗon gueɗe ɗum wonande kadi taw ko fandade no ko yidde kay andude wonde kadi hal wonɓe caggal kadi e nde ɗon kadi kono malde wonande noon taw ko justice taw woni ɗon France wawi wono wiide wonde wawi kadi wonde kadi fawde e jungo mum oɗon taw ko oɗon taw ko Orano ɗum woni groupe français e kadi ko on taw kadi ko waɗanno kadi e taw kadi ko exploité wonande oɗon taw ko jugement ko addi kay taw ko ɓen huniyankoɓe ene kefta ɗum e nder juuɗe mabɓe toon ene wayno dey ko fati noon toon to Soudan toon ene wayno dey ko kañumen ko transfert taw ko armuji wonan to ko Soudan ONG e wawi kañumen wiide wonde kadi jokkude e CPI wonde kay ko fati noon e responsabilité toon to Tchad ɗum ɗo foof koko waɗa ɗum waɗi noon priorité e puis Soudan wawi kono déposé kañumne ñande altine 15 lewru taw ko bawte ujunaji ɗiɗi nogas e goho nogas e joyyi jaafo ɗon taw ko signal toon to cour pénal international woni CPI wonande kay taw ko ɓen ho responsable en taw ko wonande kono leydi kono Tchad ene ɗono wona oɗo kay goto kay avocat ji wonande oɗon ONG mo leydi kono Soudan oɗo dewi wonde maɓe ƴewde ko taw ko responsable en Tchadnaɓe wonɓe ɗen golle taw ko fati kadi e ngal ɗon hono baɗal ko fati kono oɗo transfert mo mbiyata wona acheminement taw ko fati kono matériel taw ko militaire wonande toon to Soudan hani wonde ko leyɗele kono tawata kono guerre ɗe gila avril ujunaji ɗiɗi nogas e tati wonande gouvernement no bayiniri e wonde kay ɗum ko wonande fandare ko Tchad ko yandinde kay tawde ko leydi ano Soudan alaɓa adda ɗum kadi e caɗele ɗe ganduɗa hoorema ngala kay ɗo dari toon to Tanzanie ene wayno Tanzanie tawi toon dey e nder rapport bayyinaɗo ñande aljuma 14 lewru bawto ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi wonande ONG Amnesty International wawi kadi kañum bayinde wiide wonde ko gueɗe kabtodirde mbaɗa toon ko fate haqqe aade mbaɗa toon taw ala noon ko waɗi ɗum taw kadi waɗi ɗum ko sécurité taw ko Tanzanie ene wayno taw kadi ko nder ndeɓe diwtanno ɓen manifestanoɓe taw kadi ko fati poste électoral taw kadi ko e octobre hani e novembre ɓeɗo ɗo e ɗum waɗi noon hay bilan goto taw kadi ko ɗum ɗon waɗaka kadi Amnesty ene wawi kadi wiide wonde woni ko tengtini wonde kay yimɓe kewɓe kay e oɗo saaha wona waraɓe ke hen ha ni woni persuɗe ɗen wonande kay e nder leydi ndi e toon ene wayno dey toon to ene wayno hono Burundi toon de Burundi
teska toon dey ko fati noon e dogɓe toon ko affaire kay e gueɗe toon to Congo ndo dogi ɗum noon to banggue funnague tawi taw ko république démocratique de Congo wonande ɓuuri e o Burundi o oɗo saaha dey ene heewi ɓen ummiɓe toon dogɓe toon guila kadi ɗin kareli gam dandude kadi pitali mumen ɓe ɓuuri 76 taw ko ujunere réfugié ji taw ko ummi ko toon to Congo gari toon e oɗo saaha noon leydi ndi e toon ɓe ngala ɗo ɓe goni ɓe ngala ni hay ndiyam ceniɗam ɓe ngala ni hay ɗo ɓe cafrori ko comité international ko fati koto croissant rouge wawi kono jertinde woni hoddi wi kadi gonka mabɓe toon ene kulɓini no fewi ha ni taw kadi ko e site uji ɗiɓe goni ɗi koɗo kewɗi date no fewi wonande noon Olivier taw kadi ko arengage kadi ko chef de mission mo tawde croissant rouge o toon to Bujumbura Mbura o arti hen tigui rigui o wiya wonde kadi ɗum ɗo kadi ko caɗele ɓurɗe foof mawnude e caɗele woni toon to Burundi wonande kay ɗum noon to RDC Congo toon dey ene wayno toon ne kadi ko ɓuuri hewde e ɓen tawde ko majorité présidentielle jippima e laabi wonno ko ñande aljuma 19 lewru bawto ujunaje ɗe nogas jetto to Kinshasa taw noon ɓe gondi koye ɓen taw ko responsable uji taw ko politique hewɓe ɗo fewi hani e militaire ji ɓe mbawi kono tawde manifeste toon wawde kadi wiide wonde alay sago tawde ko respect accord aji taw paɗo toon to leyɗele dunde Amérique ɓe mbawa kadi foto waɗede ɗum noon ɓe mbawa kadi dartinde jeyɗe ɗi e ɗum noon e nder batte toon to funnague hono leydi ndi ɗum noon o nder ngal mumudal taw ko caggal kay de rebel en AFC M23 caggal kay nde wawi kadi tawde ko jaggan ɗum junngo Rwanda kamɓe noon e oɗo saaha ɓe mbawi wadde contrôle tawde ko wuuro biyeten ko taw Uvira e nder batte banggue wargo kiw ko addi kadi aɓe mbayina ɓe jalti wuuro ngo ñande alkamisa e nder pression taw ko leyɗele kono dendude Amérique Wali Abouba ko ɗum de tengguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Ndogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma juuɗi peewi ko anuddi kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abou Diaba Soto Belel Gawdi ha to galle ceerno Mouhammad Tidja Data to ñaabina ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ha to galle ceerno Sada Sy to Dawalel e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jabeeri koto dowlaji tentude Amérique puɗɗoɗen Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji tentude Amérique o holliri tigui o holliri koninkoɓe leydi makko kay e mbaɗi bombardement tawi ko bombardement ji mawɗi no feewi faade ɓeɗon wiiteɓe état islamique en tawateɓe toon to leydi Syrie tawi koye mbaɗi joftigu noon ɓe koliri kay guna joftigu noon ko ɓe mbaɗi ɗum koye caggal kayde caggal kayde dadiɓe jeeyaɓe état islamique ha mbanno bombardement mumen faade base militaire tawate Amérique naɓe tawate toon to leydi Syrie ha waɗino koninkoɓe ɗiɗo Amérique naɓe mbasino hen pittali mumen wondude e goto tawi ko interprète mabɓe o holliri noon e nder oɗo ɗiɗo bombardement mawɗo no dowlaji tentude Amérique mbaɗi toon kaye ɓe kolliri ɓe jooɓi men pittali yimɓe joyo tawi koye mawɓe jeeyaɓe état islamique o holliri kadi wonde bombaji ɗi ko jokkata kay hande ɓe pirti ha laaɓi kala dendagal pelle biyeteɗe état islamique tawateɗe e nder leydi Syrie ko noon hono Pentagone ɓe kolliri tigui wonde Amérique waɗi bombardement fodde ɓe joofima fodde 7 site walla 7 cible ɗiɓe toɓɓi e nder Syrie tawa ko état islamique en tawate toon koto leydi Taïwanda paɗena biteɗo Lai Ching ti kañum woni hoorejo leydi Taïwanda o holliri tigui aseta hande 20 lewru décembre wonde enquête luggo kay udditama e jangu tawi ko jangu terrorisme wanno kay e nder métro moɓe mbiyata métro mo Taipei ha waɗino kay hen yimɓe ha waɗino hen yimɓe tato wasɓe pittali men waɗino kadi 11 neɗɗo barminaɓe hen jangu ɗon ko jangu laaɓi ko joguitoɗo laaɓi kay tawi kadi ne wonde ko wiyete cocktail molotov kañum tigui wanno jangu en jogui garantuji e nder oɗon métro mbiɗen yimɓe tato mbasi hen pittali men 11 neɗɗo kadi barmi hen tumaɗo baɗɗo jangu noon woni suspect o ko gorko mo duuɓi 27 ha joni kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran paɗena islam diine noon woni taaƴi leggal dande kay
kay sagata gorko nanganoɗo toon to leydi Iran tawi o tuuma ko espion woni ñukindade ñukintuno noon ko tawi gollotono ko laamu leydi Israël o ñawanoma noon ñawore wargo laamu leydi Iran noon holri aseda hande o kay wonde ɓe itti wonki makko woni tigui o waɗama exécuté aseda hande o laamu ngu holliri o waɗama exécuté inde makko noon mo wiye Aqila Kes Harvaz ko noon woni inde makko o tigui o nangano koye mayide lewru avril daroɗo lewru mai 2025 o nangano noon koto banggue o ɓaɗo hirnangue leydi Iran koto leydi Palestine paɗena défense civile mo Gaza ɓe kolliri aljuma hanki o wonde ɓe mbaranama yimɓe joyo kay e bombardement koninkoɓe leydi Israël mbaɗi e nder école goto tawi on école oɗon saaha kala ko doga moltoyi en woni déplacé en kañumen konni e nder oɗon école ko on école noon laaɗe diwoje ɗe leydi Israël bombardi yimɓe joyo mbasi hen pittali men koto leydi Ukraine paɗen e nder bombardement missile aji e drone aji leydi Russie waɗi toon to Ukraine e nder région mo biteɗo Odessa waɗi yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men bombardement o noon ɓe toɓɓi tigui ko port wuuro ngo koto leydi France paɗen jagorgal leydi France kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi o holliri mette makko no fewi kay faade laamu leydi Mali faade justice leydi Mali kala nanggugol neɗɗo mabɓe biteɗo Yann Vezilier caggal kay nde justice leydi Mali holliri tigui ñande 16 lewru décembre wonde kay koɓe wadɓe ouverture enquête judiciaire faade on biteɗo Yann Vezilier noon ko enquête kayde ko enquête tigui walla men ko agent de service des renseignements mo leydi France tawi o golloto koto ambassade leydi France tawateɗo toon to Bamako nanga noon yo kene wona joni lebbi nayyi ko nanga saabu o nanga ko guiɗo lewru août 2025 laamu militaire ardiɓe leydi Mali ɗon ɓe kolliri tigui ɓe nanguidimo kay o wonno koye ñukindadeɓe tawi kadi o ñukinonto ko laamu leydi France laamu leydi France noon holliri kay nana darino dole mum ponno kaldigal mum kay hakkude mum e ardiɓe leydi Mali beele tigui neɗɗo mumen o ne wawa woppitede hano hannirta ni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan on habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawde yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on